koorka darima, lewru yurmende nani, lewru julɓe fof nani, Ramadan ya karim. Julen kooren caakoɗen, ndewen Allah mudoɗen, laɓɓinen ɓerɗe men, mbele janngo Allah dandu men. Ya Ramadan, ya Ramadan Karim, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan Mubarak Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan Mubarak, Mubarak, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan. Ya Ramadan, ya Ramadan Karim, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan Mubarak Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan. Lewru koorka darima, lewru yurmende nani, lewru julɓe fof nani, Ramadan ya karim. Julen kooren caakoɗen, ndewen Allah mudoɗen, laɓɓinen ɓerɗe men, mbele janngo Allah dandu men. Ya Ramadan, ya Ramadan Karim. Mawɗo heɓi ɗo haydara daña. Vraiment, ma mi heɓo. Wona ɗum de, golle ko boni. Baaba Gal? Naam. Ahan ko famɗa e kumtaari ki yimɓe? Min? Min? Mariam, hannde de haydara alaa. Hannde kam haydara mi jogaa. Min kam mbiɗa anndi ɗum, kono hannde kam mara yimɓe poti humta kam, koora gila suba haa hiiri tan hay batte njiyataa. Min kam yiyaani hay batte taw. Sahaa ɗo wonaa ɗo kam haydara alaa. Wonaa ngal ngal no muusi. Kono noon, mbiɗa yiɗno ma nelde to galle Jiruɗo ɗo. Galle Jiru Sow en? Eey. Eey. So tawii won ko jogii, mbiɗa yiɗno wooda ko walle, hannde kam a yii no ngonirɗen, haydara alaa. So tawii won ko jogii ko waawi en wallude, njahaa toon, mbiyaa mi yo wallu en. Mbaasaa gantinde noon, min kam mbeɗa hersa toon yaade. Alaa mi gantinta. A hiiri tan yaha toon, a ɓurno seeɗa. Eey. Mbiyaa tan yo wallu en. Lewru yurmende nani, lewru julɓe fof nani, Ramadan ya karim. Julen kooren caakoɗen, ndewen Allah mudoɗen, laɓɓinen ɓerɗe men, mbele janngo Allah dandu men. Ya Ramadan, ya Ramadan Karim, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan Mubarak Ramadan. Ñande. Ah, ñalle jam. Jam woni ñalle. Barakallah. Machallah. Bisimilla. Ba. Ana, aɗa naange de? Ay. Bisimilla. Wani. Joom galle mo nunno ham ga. Joom galle mo nunno ham ga. Joom galle ma? Eey. Holi on? Mamadou. Ah, eey, ka joom suudu Mamadou. Eey, bisimilla. Eey, kanko nunno ham ga. O wiima, ya hoor ko mballuɗaa mo, ko watta heen. Kadi ko mballu mum. Te minen alaa problème. Mi weltiima kadi. Neɗɗo yahata haa wirto galleeji. Yaɓɓa koyɗe mum haa yetto galle ma, wiyaama yo dañ ko mballuɗaa mi, mi jikki. Mi weltiima. Mbiyaama, galle o ko minen ndenndi ɗum. Kadi ko Allah arsukini mi ko, ko minen ndenndi. Nani? Janngo subaka, 10 heures haa fayi 11 heures, yo ƴeew saret o ara, walla o ƴeewa puus-puus o ara. A nani? So Allah jaɓi, inchallah. Ɗum watta problème. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Ñalle jam. Jam ñalli. Mi weltiima faala, a nani? Tan ala. Onon kam baaba galle ka haala ko woni kadi. Oɗo joom suudu Mamadou o. O wii ko Mamadou nelimi ga. Yo dañ ko mballumoomi. Faade miɗa anndi joom galle. Ko garamuuji mum kaamni. Galle kadi ne muusi. Yo dañ ko mballumoomi. Faate affaire lewru koorka ndu. Mbimoomi noon ɗum alaa caɗeele. Janngo yo addu saret walla o adda puus-puus. Inchallah. Oro nawa. Kono saret hoore muɗum. Mami an kam koko woni ɗo ko fof jogorɗa hokkude? Alaa. O nawa ɗen tan fodde ko Allah yiɗi mo. Alaa. Woyte addu paaniyel. Paaniyel. To lotte suhaaɓe, aɗa anndi suhaaɓe ne coodne paaniyel 200 loote heen. So addi ñalle jam. Ɓe ñalle. So addi ɗum mbannama heen. Paaniyel. Paaniyel. Paaniyel suhaaɓe ne ngoodi 200, o wanne heen muudu mo ko maaro, o adda koppuyel o wanne heen nebam. Kono pousse pousse sac. Muudu maaro. Koppuyel nebam. Hay si ana nafa, rokkeede sac de ɓuri. Ala, ɗum iwani ɗo no. Somo yiɗi ɗum waɗneede ɗumen, yo gorko makko wannoma ɗaani. Gorko am sene waɗa no waɗata ɗum woni. Mbimi so gorko ma haala, haala gorko ma. Ko an kalde mo ngar, ko an ummi ha galle mon ngarɗa ɗo. Ko adduma ɗo? Ko adduma ɗo? Ko ƴewata ɗo gallaɗo ne? Ko batte ma adduma ɗo. Ko batte ma, batte ma adduma ɗo. Sabu so wonaa batte ma adduma ɗo. Min mi yoɗani dara. Waɗa ni ɓuri bonde. Hey, salamu aleykum. Ɗum ɓuri bonde. Jaaraama. Haɗi ɓuttinde wona nani kalmi ko. Ko nafidagal hamma ɓuttinde. Nafidagal anni hamma ɓuttinde. Oɗon mbayi nani hamma dina oɗon jaha oɗon buñtina doteji tan. Oɗon jaha hamma dina. No mbaɗa ni ɓuri bonde, hay goto yiɗa no mbaɗa ni doteji mon towɗe. Nene he. He. Ɗum hay sen yooɗi faɗɗani. He arat. Ɗum hay sen yooɗi faɗɗani. Arat. An oɗo. Allah waɗi mi no waɗi mi. Enen Allah wano wadde en mbasa. Kono Allah waɗani ɗum. Ɓe mbima hokku, Allah wima hokku mbele daña. Daño ene mofta. Allah jogorani ɓeyden ɗum. Sa dañi. Beccu. Eya. Ɗum hay sen yooɗi faɗɗani nene. Ka mawɗo. Kono haqqille cuuɗi jogiɗa. Kadi mi haalan ma. Min hannde a haali konngol ngol mi meeɗa sikkude aɗa waɗa ɗum. Ah, ko woni kadi? O ummo haa to ummi to, joom galle mum jikke e yaakaare fawe am nde. Ara haa ɗo jooɗo wiya yo ɓe dañ mballu. Kono anne wonde dokkal ko saha, kono ñande fof hokkam, hokkam, hokkam poobar, hokkam kilo masi, hokkam. Heewi haa ɓurti ko ɗum. Aan so Allah waɗiima ñaageteeɗo, waɗaani ma ñaagotoɗo, a yettora Allah. Ha? Kono noon a faaman tan neɗɗo. Mbaɗa cikkuɗa waade no Umar Aadi wayni ko ene weeɓi. Ha? Waade no Demba Diye wayni ko huunde weeɓde cikkuɗa. Weeɓaani koy. Kono mi juumi wallahi. Ha? Wallahi. Ene dañi, ene jaɓi, ene rende e julɓe. Min, alaa ko njeymi e jawdi men, so wonaa ko ndokkumi, sabu ɗum Allah wi. Neɗɗo alaa ko jeyi jawdi mum, so wonaa ko ardini. Ko ɗum tawata laakara. Wonaa mbimon ko saak. So ari janngo saaku tati mbaɗanmi. Ala anndi kadi. Aha kay. Woto waɗam naafige, woto waɗam ɗum. Sa waɗi kam ɗum, jom ɓurtan kadi. Ɗum muusam. Ala, ala. Mi yiɗa neɗɗo ne ara ɗo he, heɗe he. Ko mbimami kono gongol mi yaha mi tuubanoyamo. Kono heɗe mi haalama noon. À partir de ngol, à partir de aujourd'hui, a nani? Wonan arɗo ene haala ne yiɗi mi rokka ɗum huunde, pawa hen ɗemngal. Ala, feɗon wandu noon ƴawgel. Non, non, mi haalan, Aïda. Haal yumma, hein. Je n'aime pas ça, hein. Min ke nena hande o yettini ham min. Désormais. Woto wiyam noon, an nene mboɗo hersa, an sa wi kam noon tan mi hersan. Onon bonni galleji ɗi. Ko waaɓe ni ɓe, kañum bonni galleji ɗi. Sa rokku baba conseil, hokku ɗum conseil moƴƴo, kono war renna e gooto. An wi noon nen tuuɗo. An nen hande mi kono win noon. Gitta an hen. Wona faman tan baaba gallo yo wona haydara. Kono adani mi wiide noon ko gila yawde gasde. So gasi ko Allah jogii. Allah ne jogii de, kono noon neɗɗo yo moftu ko jeyi ho. A wata nana ko Allah wi ko. Ko wi kadi. Hokku mbiɗa hokkuma, hokku mbiɗa hokkuma. Eyi, holli ɗum. A nani? Cukalel tan ne wawi wiide ni goongaji. Min mi annda ko gisu. An ko an ne himo. O koko loowa. Ko an ne himo. Min mi nehirani mo ɗiɗo goongaji. Kadi min ko jiɓi mon ko meɗa andi ɗum jogii ɗi haalullaji. Meɗa andude ɗum. Ko an ne himo. Neɗɗo won nehirni neɗɗo. E mi haalnima tan. Mi haalnima tan. Goongaji ko goonga kono ne muusa. Non, mi haalnima tan nani. Mi nani ha gongol. An ɓadu ka. Haɗum ɗimitengol. Ɓadu ka. Ɓadu. An woni naafiki nde. An non wona. Ko goonga kono a wasanno haalande ɗum kay bamma hay. Won an ƴeew kaalirɗa en. Ala, ala, min kay haydara mi haalani. Anndi mi sikkun kay ka debbo ko mi debbo kay. Anndi ni ɓinngel am sikkun so mi haali ma walli tan kono mi haala tan pirñiɗaani bamma. Ele tan kon fullaaɓe ñomo. Ala min yiɗirandani. Sa haali jin ko yaade ma ko nanne ken nen sa woyi wona. Ma nafa nen kirga. Ala, ala ɗum noon wonta, ɗum wonta. E nen yiɗi so haali tan ko woodani walli ɗum enen e sinno ko seeɗa. Allah mudoɗen, laɓɓinen ɓiɓɓerɗe men, mbele janngo Allah dandu men. Ya Ramadan, ya Ramadan Karim, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan Mubarak Ramadan, ya Ramadan, ya Ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan.